Tengadam. Mi hande. En badi tengade bangi nyamu. En badi tengade bangi nanu. En lombi lenyul men to hakude do. Min hande mi welti ma sabo ille fulbe pami hulbu ni tengade. Oduma duno mi mi wara tengade jamma nyalabo fo. Solari tengade. Galungul kumdoro ya jirini. Holla sa ko njaajeedi lañul fulbe holdo kodi e adule he. Solari tengade no sanyiraani kudi di e guri di e baaji di. Holla sa ko dental lañul fulbe yen dentu. Solari tengade ga buri yaaje ina towa tan ne beedo faatude. Min biyata dum ko mosturu mosturu ndu ko ngabbaagu leñol fulbe ko hu ummi ene ngabbi leji bamtiidi sollari jubudu ndu so tawi ko jubudu suudu ko jubudu buri towde e suudu fof jubudu ko bamtaare ko dum wadi mbiiden tengade gallol ma ko njaajeedi leñol cañu ma ko dental buuburi kisal mosturu ngabbaagu jubudu ndu ko bamtaare joni ngaren tegal tengadam so yettata wala yenna ko gandal e golle wonde ma jadal hadata kam jande an ko e wonde no paho gundo mumo hadani en taji maji e keri leyde tengadam atamo kidamu boli e jenga yayno lamorgo maladi dakaru nokku jewnumi amadou sidiki amadou ko sede men bete baygal en bitondiri e werla senegal ha gambia tengadam en paljoniri karal berdam jigi ceragu de jitu mamin beltimi sunare wirni en taji geej kum faade banjuli atawama ballal aisa e bowal laade gambi tengado nde sabena yowimi e duule ada tawa njowoduden e duule ha naaden europe forotobe jemma ha wodi gardo yeyti a haljinta jaadi gilam bandu kay tedda sa jomo tengadam awal damo gundabi to belti ngam dojol pari wendo go e foye didoro ada rondano sukundu jappu ngalame demba nene ada wambano afo ma ngombu dam battin pille men belde simtude tengadam adiggi dinama bari farayse labbi e laabi a naadama e gollordi a weddama e ñaawirdi a woowi bolire ska seede jamma e mantula zoli a ɗofti kam ñalɗi pine pulaare njernudi leñol tengadam heewi jiinoɗo may hooram mo anda faandaare mbaadi ma ko witto malnoraango ɗamina dañal gallul ma ko njaajeedi leñol cañu ma ko dental ɓuuɓri kisal mosturu ma ko ngabbaagu jubudu ndu ko ɓamtaare tengadam a tawama beede e kikiide jangde pulaar e takko bari a udditidama duɗe pulaato ɗemgal barmi faaya a jangidinama jimi e jimɗi giɗgol ɗo mbimi sattani ɓiɗɗo pullo a tawama ñalɗi teddungal seeda yoni kikiide e nis tengadam njahen to hanki ko seede weltaare jilliɗo e jillu men niisu ɗiɗogo amadou sall seedi gilli men kamme cenkem kange cempeng daraninoɗo ɓamtaare fulɓe jaaruɗo cagatagu pullo mo nawani hewnu lakara tengadam a itti ɓolu e nder laaɗe duude e guurte a haljini forotoɓe e nder laaɗe moyle e gurbe a seeɗo dama yoga e kirde islam e waala fendo en ɗakkidike e nate en manto dama e ayewoji tengadam
en paddi bulsi en terudima e pange en jangi dama tufde pari e dowri tufde mantu versay en bari osul etam 50 la barriere arambuye tengatam en ngabiti tulnati ndagodi den estalaji pari mamporna c'est Lazare boati tufne miro nord satle lion atawa me bete e tufne est yende bayni go jam winda e tawede mamadou sulo tengatam en dilludi mo orleya montati bowe hakerey en gardi abre en taji yolde pari ha rubbe en gardi elbef elankour jammaji e taraf atawa ma jewte gilli asedi ma jonde teddugal tengatam njolor men e jaksa ko sede awadiraka jangul ko lo kikide men e anversa holli awadiraka nange arondoraka faro adandoraka tobo ko njorto majjo ganni e gilli mbadi en yatibe tengatam atawa ma bindugol jime jimde gilli wakino ella rendo e jime kabatode kidal a humpaka jokkundire gilli e bamtare leñol a seedima jabbule e dente sandaɓe hawruɓe tengatam goram korsa haɗata ceeragu hayso goddi ko moƴƴi ñande sappo sappo ɓuuru e versailles a majji a woppi kame ɓolu e yewede sattude a dumbama e juuɗe mo anda fodde ma tengatam hanino aɗa mari nande ɗemgal e jiiɗe welanno aɗa jogi koyɗe jaaruɗe kala haaju belen den den e laafgal haagiti jiida jabbodiren e weltade cinten ceeraɓu tengatam a majji hande jiiɗame ma e nata keddi mi teeli e ɗalle mi ɓolɗi e dente pine goram a wirni kono gilli men taƴani ceerago e gueɗal muusi sakay neɗɗo jonmijo tengatam so tengaɗe gonino koode mi wima lewru soɗe gonino gooɓe mi wima ɓalawol soɗe gonino gueɗe gurnam mi wima giɗgol a koɗe huuɗo noon kono alabama e majje katantilleñol